Banndiraaɗo tedduɗo, sa debbo, sa gorko, mi salminii ma, mi salminii wondiiɓe ma kala. Yo kisal e neema Allah yo wone ma, wona e wondiiɓe ma. Sikki alaa ko musidɗo ma Djiby Ba ari yewtidde e maaɗa e subaka hannde o. Mboɗo ñaagii ma wonande aan yeeɓiyanke walla aan heɗiyanke. So tawii a ƴeewii ɗum to hello men YouTube wiyeteengo Darogal Pulaagu, waɗ abonné. Ene jeyaa e ko wallata kadi yaajnude jeewte men ɗe, mbaɗa kadi partagé mbele wonde woɓɓe kadi mbaawa ɗum dañde. Nde wonnoo aduna ko siftoro tan ko kala jooɗoto. So tawii ko hello men YouTube kadi ndaarɗaa, ngoon wiyetee ko Pompodiral TV. Nde wonnoo ballondiral ene walla ko huunde moƴƴere e hakkunde wondiiɓe. Nde wonnoo wallondirta so wonaa yiɗondirɓe. Ɗum noon, onon yiɗondirɓe ɓe, walla onon yiɗɓe e yaadiiɓe, sehilaaɓe haa e wuurdaaɓe e nder ɗee ɗoo duɗe, mboɗo yetta moni kala innde mum e yettoode mum, ɓe ndaar ɗum kadi yaafuya. Nde wonnoo aduna o, mbiɗen en woni heen tan ko hanki e hannde e janngo. Ko goonga ni, aan ko hannde o tan taweɗaa, hanki o ka tintinaaɗo, janngo a wonaa taweteeɗo ko sintoytee. Ɗum noon, wat ko moƴƴi, njaara jam jam. Sabu taariik cakkitiiɗo suwaa winndeede. Njiɗɗen haalde ɗo ko yeewtere nde nganndanɗaa hoore maaɗa, neɗɗo fof ene waawi ni ƴeewata heen hoore mum, sabu koye jamaanu keso ngonɗen, koye aduna cakkitiiɗo yimɓe njaarata. Meeɗi waɗde saanga e saangaaji e ñalawma Allah gooto, suka gorko gooto ne woodi, mbaɗa si joom suudu makko, mo jogii sukaaɓe makko. Joom suudu makko omo jaggani ɗum ko wiyetee ko wonde liggotooɗo. Kanko noon ko julanke, o woni ko nder jeere, ko jeeyowo bitik, ko ɗum woni ko yeeyata. E nder muɗum noon, hay suka debbo gooto, gorko muɗum salminooma, ene ara ene watte makko hakkille no feewi, no feewi, no feewi, no feewi. Suka debbo o woni suka gooto, ari bitik makko fodde laabi tati. Ari fof tawa ɗum yimɓe, haa yimɓe musti noon, walla haa yimɓe natti koye ɗumen taƴi seeɗa. O ari o salmini gorko, gorko wii mo, "Aan aɗa aduna?" O wii ko, "Bisimilla ma." O wii, "Alaa, min mi araani soodde." Anndi ko addi kam? O wii, "Goonga e goonga addi yam ko mbeɗa yiɗ ma, woni mi ndesa kam." Gorko o wii, "Min mi paraani taw resde. Alaa taw miijo resde debbo ɗum o." O ñaagii gorko o yo gorko o resde. Gorko o wii, "Min mi resataa ma sabu min mi alaa miijo resde debbo ɗimmo e oɗo sahaa. Kadi so mi resii, mi yiɗaa yaltude gallam jamma, min mi yalta gallam jamma." Joom suudu e sukaaɓe ɓen ko kamɓe kippanmi jamma o. O ñaagii gorko o yo jaɓ resde mo, hay sinno tawii wonde arata to makko to tan ko ñalawma, tuggude e sallifana hakkunde ɗon wonde e alasara. Gorko o jaɓi, resi mo e dow mum. Arata to makko jamma, kono arata to makko ñalawma. Gorko o resi mo noon, kono haalanaani joom suudu muɗum wonde resi debbo. Waɗi noon hankadi, so tawii yehii haa sallifana yonii tan, walla ɓattiima tan, gorko so juulii jama tan, kañum ne yahan to galle joom suudu mum mo resi ñalawma o, o yaha o wotto toon, o wona toon noon, o yara ataaya, o wona toon haa hiira, o arta. Waɗi sahaa noon, joom suudu makko o, kanko debbo, kanko suudu gorko o, joom suudu makko mo resi mo acci galle makko o, itta ñaamde hokka liggotooɗo mum o, wiya wonde nawan joom gallam bitik. On nawa, so arti, o wi ɗum wonde no joom gallam waɗi, o wiya mi tawaani mo ɗo, haa timmi laabi tati. Nayaɓol ngol, kanko debbo o, o wi liggotooɗo, o wi so a yehi, o wi yaa hannde njooɗoyoɗaa to ɓuri woɗɗude e bitik ɗo, tawa aɗa ndaara mo, haa nganndaa mo, nganndaa to o yahata. So liggotooɗo o kañum ne ari tan, jooɗii to woɗɗi bitik o, ene yiya bitik o, ko naatata ko yaltata. Haa o yii tan sallifana ɓatti, gorko o salligi, ɓami satalla salligi, o yehi juuloyi gayni, ɗum fof mo ndaara ɗum. O rewi mum koyngel, koyngel tinaani, haa o naati e galle to naatanoo ɗo kanko suka gorko o. O naati galle o, o woni toon haa o wotti, haa o yari ataaya, o yalti, o yehi laare makko tan. Mbindaano o, woni liggotooɗo o, kañum en naati e nder galle. Ɗum fof ene rewi heen, kañum ko lebbi mum, lewru mum tan, ko wiya yo waɗ fof waɗat. Eyi, alaa muñgol walla tiggol walla ñelgol walla goɗɗum. O woni to, o naati to e nder galle to. O naamni, o wi, "Aɗa kam gorko garoowo ɗo e men fof o, haa o yalti ɗo jooni. Ko watta ɗo?" Woodi biiɗo mo ɗon ɗo, ko debbo makko woni ɗo, ko desɗo debbo, ko ñalawma tan o arat ɗo. Kanko liggotooɗo o heɓi ko yiɗi ɗo, o hooti. O haalani o mo ngannduɗaa ko joom suudu mum, patron makko o. O haalani ɗum, o haalani debbo o, nelnooɗo mo. O wi kanko de mi rewi makko haa e galle gooto. Galle o noon, min naati e galle he, ɓe naamniima, ɓe mbii wonde ko joom suudu makko woni ɗo. Joom suudu o noon ko ñalawma tan o arata ɗo. Ewa, kono debbo o, kañum e deƴƴiri noon. Kono kala ko waɗanannoo debbo o, kala gorko waɗanannoo mo, gorko o meeɗa taƴde, so wonaa ko ɓeydi heen, alaa ko usti heen, wonaa gilli mum, wonaa mbelemma mum, wonaa sahaaji, wonaa jewte mum, wonaa ngalu mum, kala moƴƴere gorko waɗanannoo mo, ene ɓeydi. Hay huunde ustaaki. Kanko ne, oon ñande, gorko o ari, o jaɓɓi ɗum jaɓɓungal jooɗngal. O ɓeydi weltanaade ɗum, o ɓeydi wellondirde e mum, o ɓeydi jokkude gilli hakkunde makko wonde e joom galle makko. Ɓe nguurdi nguurndam moƴƴam. Gorko o haalanaani mo wonde ene jogii debbo caggal galle. Kanko ne, o haalanaani gorko makko o wonde o tini ene jogii debbo. Ɓe ngoniri noon, banndiraaɓe tedduɓe, haa Allah waɗi gorko o maayi. Nde gorko o maayi nde, seeremɓe ngari mbele wonde ene ndona walla ene ndonna jawdi ndi. Ɓe mbii ɗum ɗo kay ene weeɓi, tawde woni ko debbo gooto o jogii e sukaaɓe makko, ɗum kay ndono muɗum ne weeɓi. Debbo o nani konngol debbo o wii, "Aha, alaa de, wonaa min tan gooto jogii. O haalanaani mi ko goonga, kono mi tiniino omo joginoo debbo. Mi tiniino omo joginoo debbo. O haalanaani kam ko goonga de, kono mi tiniino omo joginoo debbo. Ɗum noon, kono noon ɓe njibdinaani. Ngittini mo heen geɗal makko. Min mi ñaamataa hakke makko, sabu janngo laakara ko sabbi kam ko ene heewi. So mi ñaamii geɗal makko, mami tiito e ngal janngo laakara. Ɗum noon, mi tinii omo jogii debbo, kono noon ngittini mo geɗal makko, hay sinno o haalanaani kam, kono kamɓe nannjaani ɓiɗɗo." Ɓe ngitti geɗal debbo o to, ɓe ndokki ɗum liggotooɗo jiinooɗo wonde jiino, gardunooɗo galle o, ɓe mbii on yo naw toon. On ƴetti jawdi ndi nawi, yetti, o salmini debbo o. O jooɗi, o wii, "A tiniino kaari sanki?" O wii, "Aha, mi tini." O wii, "Awa, hannde noon jawdi makko ronaama, aan geɗal maaɗa ngal nani." O wii, "Eey." O wii, "Aha." O wii, "Awa, Allah jaaraama, a jaaraama. So tawii ko goonga kam, miino ko kanko resnoo kam. Kono ko resnoo kam ko fof e waade noon, so tawii ko goonga, dewgal taƴiino hakkunde amen. Min o seeriino kam haa laaɓi, haa wii ceer dewgal heddaaki hakkunde amen. Ɗum noon jawdi ndi ɗo nawtan debbo o, mbiyaama ɗum wonde yo jaggu jawdi ndi, jawdi ndi wonaa jawdam." Ɗum ni woni o ƴetti jawdi ndi, o hokkiti ɗum liggotooɗo. Liggotooɗo ƴetti jawdi ndi, nawtani debbo o, wii, "A, min de mi nawi toon. Kono noon o wii kam wonde hade gorko o maayde, gorko o seeri kam." Banndiraaɓe tedduɓe, ƴeewen ɓeeɗo rewɓe ɗiɗo, holi heen ɓurɗo wonde nuunɗuɗo, holi heen ɓurɗo wonde moƴƴo, holi heen ko ngannduɗaa ɓurɗo hulde Allah? So tawiino ko aan wonnoo banam debbo, hono mbaɗta? So tawii ko aan wonnoo banam gorko, hono mbaɗta? Wonaa raɓɓiɗinde hakkillaaji sukaaɓe ɓe, rewɓe e worɓe, kono ko yiɗde wii tan ñalawma hannde mo ngonɗen ko aduna cakkitto. Ko goonga, hono ɗee ɗoon dewle ne keewi hannde, aɗa ndesa tawa haalnaani ɗum suudu ma. Kono rewɓe hanki nuunɗuɓe ɓe, ɓe mbayaani no hannde, rewɓe hannde ɓe mbayaani no hanki ni, worɓe hanki ɓe mbayaani no worɓe hannde ɓe ni. Worɓe hannde ɓe kadi mbayaani no worɓe hanki ɓe ni. Ɗum noon ko njiɗmi wiide ɗo tan, tinnoɗen enen worɓe. So tawii en pellitii resde rewɓe, caggal galle kaalnen e suddiiɓe meɗen, ngaccuɗen e galleeji men ɗe. Tinnoɗaa aan debbo amen, so tawii a ɗaayaani a haangaaka, so gorko wii ene resma tawa debbo mum tinaani, banndum tinaani, banndum tinaani, waɗ feere caloɗaa. Sabu aduna ko woni heen ko, aduna wiyetee ko jalna woyna. Aduna, mawɗo gooto wii aduna mo jikki woppa, mo jikkana woppa. Mo jibbi woppa, mo jibbana woppa. Ɗum noon so tawii welii gasan, so mettii gasan, so welaani mettaani gasan, so mettaani welaani gasan. Wadde alaa ko sakkittoo e nder ooɗo aduna, Njaay Saydu Aamadu wii, so wonaa gonɗi teɓɓittooɗi, maa miijooji cattotooɗi e nder nguurndam innama aadee. Banndiraaɓe tedduɓe, Allah jaaraama, on njaaraama. Gooto fof noon ene waawi ñaawirde ɗum ɗo hakkille mum, ƴeewtoo, janngitoo heen hoore mum, annda wonde koye aduna keso woni. Aduna mo ngannduɗaa wonde ko yar ƴiƴƴam kaagal bani Aadama. Ngal ngannduɗaa wonde ko moƴƴondiral pine, moƴƴondiral diineeji. Moni fof wiyata ko innde mum, hinnde mum, leñol mum, diine mum yo ɓur toowde. Ɗum waɗde neɗɗaagu maa ngu e fulla maa e faayiida maa ko ɓiɗɗo pullo anndiranoo hanki ko. Wonde yo neɗɗo o ñiiɓe mum, o saloo wonde jaasde e sahaa mo hawri, o reento aduna no feewi. Ko goonga ko yimɓe ɓe ngondetee, mbeɗa jaɓi ɗum ko goonga. Kono kadi ko yimɓe ɓe ndeentetee. Sabu ko kamɓe addooɓe ɓe, kamɓe ngoni nawtooɓe. Ɗum noon so tawii neɗɗo arii ma wii noon kaari en mbiyi nii, kaari en mbiyi nii, jottoro so ummiima ɗo no foti e goɗɗo wiyata ngummiima koto kaari. Kaari kay ko nii wii kay, kaari kay ko nii wii. Ndeke nden noon banndiraaɓe tedduɓe, Allah jaaraama, on njaaraama. Ko musidɗo mon Djiby Ba, wata njejjitee noon waɗde abonné e yeewtere meɗen to diŋiral men TikTok biyeteengal Darogal Pulaagu, to diŋiral men YouTube biyeteengal Konkondiral TV. Ɗum noon banndiraaɓe tedduɓe, Allah jaaraama, on njettaama. Mi woppa on ɗo, mi woppa en ɗo haa sahaa goɗɗo. So Allah jaɓii, ɓooyataa e kikiiɗe ma en ngarta e yeewtere hakkunde Almaami Abdul Qadir Kan, hakkunde makko nde o fiiletee almamaagal, e holno o fiiliraa, holno o ɓittoyaa e ɓunndu, holto o tawoyaa, holno o ardi, holko o haalnoo, hol defte ɗe ɓe mbaɗnoo haa wonde yettii e tuma warngo makko nde kewnoo. Banndiraaɓe tedduɓe, Allah jaaraama, on njaaraama, sabu en ndewiino e daaro Cheikh Souleymane Racine Baal. Jooni koye Almaami Abdul Qadir Kan faaten, so Allah jaɓii. Allah jaaraama, on njaaraama. Yo kisal e neema Allah yo won men, ya rabbal aalamiin. Allah jaaraama, on njettaama. Haa wawtu ngo wonngo, so Joomiraaɗo muuyii, inchallahu, yo Allah yaafo en. On njaaraama, banndiraaɓe. On njaaraama. On njaaraama. On njaaraama. On njaaraama kadi, ko wona. Ɗum noon waɗi en mbeltiima ɗum fof. Yo Allah waɗan en jam.